bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV kontan noon kadi ko amtuɓe yebde gande ɓaleɓe walla ɓe mbiya gande mon onon ɓaleɓe saabi eɗen bismiɗo hande suko ɗo batte duuɓi mawɗo ɗo batte hakkille nam jaaɗo nokkuji kewɗi taw kadi ala ko nawi ɗum toon sona gandal mum e hakkille mum kisɗo o wonano ni kadi neɗɗo mo ganduɗa ko jiɗɗo radio walla télé kono noon golle so tawi no moƴƴi so tawi golle ina peewi golle ina jumti yimɓe ne jiiti hen koye mumen ala kulli haalin fokko jaaha toon to télé walla ko way noon ɗum saabi o ari ɗo e Pindi TV o wiyete ko ceerno Ibrahim Sow. Assalamu aleykum. Waleykum assalam wa rahmatullah. Alhamdu mutlaqan li dhati al-bari summa salamuna ala al-muhtari بدر الوجود مركز الأسرار سر الشؤون مجمع الأنوار وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم بامودون شلمناما on njurama onon Pindi TV naɓe fof dendagal yeɓoɓe Pindi TV weltortoɓe ɗo e caggal leydi naɓe e nder leydi ndi fof kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni en mbiyimo assalamu aleykum wa rahmatullah. ceerno Ibrahim o taw gandal walla o tawani gandal o yah o janggoy gandal o heeɓi gandal? Alhamdulillahi rabbil alamin min heewi wiide gandal tawetake yimɓe ne mbiye tawde gandal neɗɗo no ara taw jinnaɓe ma no goni ganda anduɓe kono ɗum foof e waade noon a tawyat gandal ngal a janggal ngal imma janggal ngal e galle bamma walla jalta jangoyangal ɗiɗɗi fof noon en mbaɗiɗe alhamdulillah. asrar koye nder leydi Sénégal jannguɗa ɗum walla ko caggal leydi Sénégal ni? machallah gandal asrar en jangi ɗum e nder leydi ndi en jangi ɗum caggal leydi en jangi Mali en jangi kono battinorɗen ko to Maroc toon keɓɗen ijasa men itlaq to batte lasrar. mi haali nani a meeɗa wadde télé a meeɗa wadde radio kono noon ko saabi mbaɗɗa ko radio e télé mataw ko ko yimɓe tan kalnat ma mbima kono waɓen monen honon nodde men chaque jour tan kewe arɗo oɗon cohla waɓen mon no cohla pour mballa bandiraɓe ɗum tagui ɓeydi men arde ɗo ha gandanɗa ɓeyɗen jokkodirde yimɓe ɓeyɗen yajnude mission o par ce que lasarara sa woni hen a nattat jeyde hoorema wona an jeeto hoorema foof en keɓatma joguiɓe e wasɓe foof cohlatma te ɗum ko mission ko Allah tan mbaɗirɗen ɗum waɗi ɗum. holko pamɗani e saaha foof asrar no wayi musde ni e wiyoɓe sernaɓeɓe min mi are ceerno ligganimomi mi yiyani eko way noon ɗum holno pamruɗa ɗum? machallah gandal lasrar kam neɗɗo o no foti jurnade hen par ce que gandal lasrar wonko namdi ko namdi ko a tottat ɗum ha ɗum timma mbawa humtude haajuji yimɓeɓe eyi yimɓeɓe kadi wonen kadi aɗa haalnaɓe mbiyaɓe yo manni mbasa wadde ɗum addanaɓe caɗele eyi gandal lasrar wonko namdi neɗɗo foof wonɗo haaju mum humtorto wonno humtirte haaju mum ɗum ɗon noon sa anda ɗum e nder lasrar ɗum addande hewɓe caɗele. ko wona ko ɗum batte asrar beele aɗa waɗa ƴewgal? eyi kala baɗowo lasrar force mbaɗa ƴewgal par ce que haajuji yimɓeɓe potani il faut ganda neɗɗo holto ɗaɓiye makko woni holto hoodere makko woni ɗum sa wawa ƴewgal a wawa andude ɗum ƴewgal noon waɗi façon ngaji ɗiɗi ƴewgal boowo e ƴewgal nder ƴewgal neɗɗo nodduma wima ƴewanam saɗa naata haajo kadi ƴeewa halto gandanɗa ha ganda holto haajo makko humtorto tawi ko ñabbu mum ganda holto ndewta ñawnamo tawi ko batte udditare ganda ko hol noon ganda holko heeɓimo ɗum ko ƴewgal nder ceerno waɗat ɗum jiiɗa ƴewgal neɗɗo nodduma wima ƴewanam beele aɗa ƴewana neɗɗo tan ganda tigui o wona almudo ma jawtinama walla ko hono? eyi haɗa ƴeewa neɗɗo ganda o haɗa wawi liggodirde mo kono gueɗɗe cattat ƴeewa goɗɗo gandanɗa o ɗaɓiyaji mabɓe ɓuuri yadude mbaddamo on ɗon. jawten koye fannu goɗɗo ɗo batte udditare kono kadi haade nden numéro ma téléphone? 78 496 60 48 78 496 60 48 garten koye udditare nde tawno so yawti ƴewde neɗɗo o woni consultation garten koye udditare beele aɗa golla ɗum ni? eyi machallah udditare kam lasrar sa welama ni mbiya ko gueɗɗiɗi yahadata dafu e jalbu dafu woni ko poɗataɗo yillo ɗum kala ko wawi wonde noon foti ko neɗɗo foti ko udditare foti kala ko cohluɗa rek ɗum woni jalbu
dafu noon woni wadde musulaya rumta ñabbuji gonɗi ma aɗa rewta ɗum ko kulata ko fof aɗa duñta ɗum ɗum ɗo kam neɗɗo so woni lasarariyanke ɗiɗi il faut que mbawa ɗum eɗen mbaɗa udditare eɗen mbaɗa kadi goɗɗum ɓayre ne beele aɗa waɗa ɗum eyyi machallah eɗen mbaɗa ɓayre tawi ko batte leɗɗe mum namdi eɗen jogui tawi ko batte binni kadi alhamdulillah ko wona ko ɗum gorago won wiyoɓe ina cafro jibidinako won wiyoɓe cafrat tan koko jibidinako beele aɗa tawi aɗa safla gorago eyyi gorago ono safro alhamdulillah en jetti Allah en jokkodiri hen hewɓe ɓe jii hen koye mabɓe gorago en safro gorago noon waɗi ko adda won hen ɗum ko ñabbu rek tawi ñabbu o nanema hay tawi ka jibidinaɗo hen ena safro tawi noon ko naturellement an noon tan mbaɗa ɗum woni ko safretake neɗɗo en jibidina e ñabbu foof mi jiiɗa noon ene waɗi safara mum en sella ñabbu foof no jiiɗa ene waɗi safara mum en sella sen mbi gorago sella batte gorago noon kam to batte leɗɗe ɓuuri yawrude ɗum tawi wona taw jomum ko rab jaggi ɗum wayno ganduɗa ɓe gondade gondijo ɗum aɗa tabitinde koye mabɓe tawi ko toon aɗa andi no mbatta ha ndewa toon tawi kadi to batte leɗɗe kadi aɗa wawi tottude jomum wat traitement haw yi hen hoore makko en sen mbi gorago en mbiyata kadi jiɗɗo dañde ɓesgu oɗo gorago mum no selli mais dañde mum ɓesgu no satti seeɗa eyyi machallah alhamdulillah ɗum kam tawi tan wona naturel ko ñabbu eɗen ɗum cellina eɗen cafra ɗum te ɗum alhamdulillah en jokkodiri hen yimɓe hewɓe jii koye mabɓe eɗen jettira ɗum Allah ɗum noon ko noon tigui en garat kadi e omo ganduɗa ko jiɗɗo woppude cigarette e jiɗɗo woppude sanggara e jiɗɗo woppude cigarette e jiɗɗo woppude sanggara e jiɗɗo woppude fijde walla jiɗɗo rende sukaɓe mum ɗen ɗon gueɗe ɗum kañum yadata ne waɗi ko gandanɗa ko ɗum so neɗɗo jiɗɗo woppude cigarette jiɗɗo woppude sanggara jiɗɗo woppude sukaɓe mum jiɗɗo woppude pankare dal so en jiiɗi tan fijirde pankare gañetede fijirde waɗi golle denɗiraɓe ɓe dal golle waɓen guiƴam Ablaye Tall en Moussa Ba en waɓe noon ɓe walla Mamadou Sané en aɗa yiiɗi woppude fimme walla aɗa wooɓa aɗa yiiɗi woppude ko jarata ko walla aɗa fiija walla ɓiima no waɗ ɗum walla gondijo ma no waɗ ɗum en waɗi gandanɗa ko ɗum so en jottidiri hen so en tottima ɗum inchallah ɗum foof arumta ɗum amuntat gaña mum jiɗɗo dañde kayitaji no Mamadou Sané no yiiɗi yaltude leydi ndi walla Ablaye Tall walla Moussa Ba eɓe jiiɗi yaltude leyɗele kabaru majjum machallah ala hen beltima e namdal ngal eɓe calmini caggal leydi naɓe kamɓe eɓe kewi dañde ɗen ɗon caɗele machallah ɓuur jiɗɗo dañde kayitaji eɗen liggo hen eyyi waɗi gandanɗa ko eɗen liggo hen walla jiɗɗo wadde déposé so haalni men haade men yaade so yeehi wonko mbatten so yeehi kaw no yiɗirni ko noon o heɓirta ɗum kono ko noon tan koɗine kono Ablaye Tall woni koye leydi Sénégal e kay Mamadou Sané yantude Mamadou Penda kono kamɓe ko ɗo e nder leydi ndi won kayitaji ɗiɓe jiiɗi fewnude ɓe donki dal yo hunde rew lawol ndeysan machallah gonduɗo caɗele tan jiɗɗo yo ñawdo yidde batte kayitaji foti ko ɗo e leydi ndi jiɗɗa ɗum walla ko caggal leydi en waɗi leɗɗe ɗe gandanɗa ɗen ko batte ɗum tan ɗe jahata en waɗi kadi gueɗe gandanɗa to batte lasarar ko ɗum tan ɗum yahata tawi tan jiɗɗa ko batte kayitaji walla yaltude ɗannade inchallahu rabbi eɗen liggo hen won wiyoɓe yaltinde bindol walla ɗum ɗo caggal leydi winda nawa ina ɗi sattude seeɗa beela ko ɗum ɗo jaltingol ma faya Australie walla faya France ina weeɓi eyyi jaltingol joni kam machallah yimɓe ne nelda ɗo woni foof partout dans le monde kala neɗɗo yiiɗi neldede nelde hen hay liquide mum sah ne waɗi nawoɓe ɗum eɗen gandanɗa ɓe min nelda toon ko heewi min nelda toon aye min nelda en conele kala ko neɗɗo gandanɗa ɗum o handi dal min waɗ ɗum toon transféré gorko cettiraɗo dewgal walla debbo cettiraɗo dewgal eyyi machallah tawi ko debbo cettiraɗo dewgal tawi ko debbo kam dewgal tan o sattira en waɗi ko gandanɗa ko waɗi lekki ɗum ko batte lekki kin ɗon to batte ndewa ko tonke yahata eyyi ɗum ko ɗin kam so heeɓi ɗum inchallahu rabbi joni o wiye waɓen mon min nani nooɓo aɗa yaawi hen te gondum koye yimɓe ɓe ganduɗa eɓe jiiɗi tan nooɓanede ɓe ko yiɗɓe wadde rewɓe ɗiɗo ɓe ko yiɗɓe wadde tata waɓena Alassane Moussa en waɓena Mamadou Bilali Tokos en ina jiiɗi wadde rewɓe ɗiɗo kono noon ne jiiɗi nooɓanede eyyi machallah no waɗi fannuji mum waɗi ko fannuji mum eyyi waɗi ko neɗɗo nooɓa neɗɗo cohla e neɗɗo naggam tan yahama ko nooɓamo mbaɗa ɗum taskir kala e haaju ma Allah newna haaju ma waɗi gandanɗa on gorko yiya debbo yiiɗo
walla debbo o yiye gorko yiɗamo ɗum kadi ne waɗi nooɓ mum gandanɗa ko sa hawridini rawhanuji mabɓe kamɓe ɗiɗo ɓe beldat ɓe jindirat goto foof no yiɗiri goɗɗo noon yirrat goɗɗo kono Bilal Mamadou ma fewnidta gam yaade aray ma nooɓana ɗum ko wona ko ɗum jawatten koye lamba e nawetanuji e foof te min nani hewɓe a ƴetti hen coupuji kewɗi aɗa jogui hen almuɓe ƴettuɓe coupuji kewɗi sippirto tan won mbiruji nanɗo en kalata ille ɗe ko almuɓe ma eyyi aɗa andi gueɗe ɗen gueɗe mbaɗe noon ɗe to batte lamba kam tawi ko to batte football yimɓe ɗiɗo juuɗoɓe pour jiɗɗa ko équipe gagnant équipe goɗɗo o ɗum to batte humre jarata ɗum batte humre jarata ɗum par ce que neɗɗo sa humimo rek tawi ka baddowo makko an a yahata makko no jiɗirɗa ni noon keɓirta makko a humat équipe keddiɗo rek goppa goɗɗo o tawi ko mbir tamit to batte lamba kadi ko noon tan goɗɗo o humete keddiɗo o wawa yahde makko o wawa dañde ko yiɗi ko jiɗɗo dañde place ni oɗo ko place tan o yiɗi dañde eyyi machallah alhamdulillah jiɗɗo dañde place so tawi so en ƴeewi ɗum ha ganduɗen o ko place mbo yiiɗi o hol mbeta ɗon on foti joɗade ɗon walla fota joɗade ɗon eɗen mbawi joƴƴinde neɗɗo walla neɗɗo haalanma wonɗo yiiɗi joɗade ɗum foof ko dar place tan ɗum yahata machallah eɗen joƴƴini yimɓe yiɗɓe yaltinde neɗɗo e place ha tampa neɗɗo o di won yimɓe ene kaɓa e mum ne jiɗi ɗum yaltinde place ne eyyi ɗum kam no yawi comme jar cuuray tan won ganduɗa ko sa waɗi cuuray ɗo cuuray o gasi ɗo ɗon o gasi ɗon ɗumen makko gasi ɗon o yahata tan so tawi ko jiɗɗi heddade place o yiiɗa yaltu so tawi ko jiɗɗi heddade ɗum kalanmami nane pour jiɗɗa joɗɗinde neɗɗo e place o heddo ɗon o ñiiɓa ɗon ɗum waɗi gandanɗa ko sa waɗi ɗum ɗon o ñiiɓat ɗon noon kadi tawi ka jiɗɗi yaltinde neɗɗo woni gonda musidɗo gandanɗa bonɗo ko mbiyata jaaru suuyi ko wondama tan ko caɗele ɓore woni jiɗɗa sertinde makko o ganduɗa sa waɗi ɗum tan so tawi kanko noon ko yimɓeɓe beelakomo tan so tawi kanko noon ɗo woni ɗo e nokku yimɓe beelakomo tan jiiɗimo yaltinde aɗa andi wonen gueɗe kadi a neɗɗo embo waɗa ko moƴƴini kono yimɓe beelakomo tan pour yo yaltu nokku on ɗum no woodi gandal mum waɗi zulmaniya e nouraniya gandal waɗi ko zulmaniya e nouraniya o ɓalwi kono noon golle ɗe mbaɗirta ɗum sa ɗum waɗiri golle bonɗe tan ɗum wona zulmaniya sa ɗum waɗiri gueɗe bonɗe noon gueɗe moƴƴe ɗum woni nourani o wa amma gandal kam koko nurɗi tan kono noon an noon an ƴewat hakkude ma Allah ko poɗɗa wadde ko beela noon ɗumine mais amma kam gandal kam ne waɗa foof joni noon an ƴewata an beela an a foti wadde ɗum mbeta dina ma no rokkuma ya wadde ɗum walla rokkanima ɗum jiya neɗɗo tan gañama jaltinama ala ko gueɗɗe wonko tagui ɗum immade ɗum ɗe mbaɗirte aɗa yi neɗɗo waɗa gandanɗa ko comme genre niɓɓinirki yah wonko tagui immade ɗum kum bandiji kono noon yimɓe foof joni hewɓe batti waɗirde ɗum goɗɗum jogoɗa humine jiɗɗa suuɗade jaaha ceerno waɗanma jalta jaaha kono wona ɗum tagno ɗum immade kono no waɗire ko foof no waɗire gueɗe mbaɗe noon beela fewnana en almudo kadi almudo o yeehi tan arti wima min de mi yiyani ɗum dal mi hewani dañ ɗum eyi Allah dal no rokkimi e woni ɓe liggodiranɓe eɓe jekko e mabɓe alhamdulillah ɓe mbi kala mbo Allah aɗa duwi duwa wona jaaba kala mbo Allah adde ma tawata kono haaju mum humto mbo haaju mum jogorani humtade arata e ma koɗo jogiraɗo ñawore tribunal ha wiya koko jogori sokede wiya aɗa golla ɗum no fewi almuɓe hewɓe mbi sa añi tan sokede jokkodir e ceerno Ibrahima Sow ɗum gam sa añi sokede won gandanɗa sa tottama ɗum gam kaso a wonta nadde kaso walla taw ka gonɗo toon ni aɗa yiiɗi yaltude sa hollama ɗum ha jiiɗa tekɗa hen yitere ma walla neɗɗo jogo ɗum ara an jindiran makko on paari so oɗo jaltuɗa ɗo to no tawoytuma ɗum noon hojomaji ɗi koko gasi kan garaten tan koye beela am yiiɗi yaltude leydi ndi tawa yaltinma kadi ne ko gollal ngal eyyi machallah alhamdulillah en jalti leydi ndi eɗen jalti caggal leydi en jeehi ɗo ɓuuri hewde en jeehi ɗon en jeehi Maroc en jeehi Tchad en jeehi Guinée en jeehi Mali en jeehi Mauritanie ɓuuri hewde ɗo Afrique kam en jeehi toon te yimɓe noddir men toon haaju ko almuɓe noddir on toon haajuji ko wona ko ɗum gartanta min koye tonggode nde e holto taweteɗa e hol waktuji keɓeteɗa min dal so neɗɗo noddi kam heure mbo noddimi rek tawi min waɗi disponible inchallah ma en nandir eyyi min Thiaroye toon gonmi numéro o ko 78 496 60 48 ɗum noon a waynoto mbiyata yeeɓoɓe almuɓe ɓe holko mbiyataɓe mbaynoɗa eyyi machallah alhamdulillah en jetti Allah no fewi eyyi eɗen calminaɓe en calmina musidɓe men en innata inde hay goto ɓe ganduɗa eɗen jokkodira mabɓe eɗen gandiɓe en calminiɓe hay goto en goppani machallah eyyi en mbiye enen mbasiyo tan bandiraɓe koreji men liggotoɓe adi foof yo neɗɗo ardin nunɗal neɗɗo sa yiiɗi hebde iftijaɓe eko mbatta ko a nunɗat eyyi en ñaama ko dagui te seeramɓe ka yo mbattu hakkillaji mabɓe gimmo koye mabɓe no fewi
ceerno fota ɗanade jamma ceerno jamma an foti jeyde ɗum pa yimɓe heewɓe nodduma mbima min waɗini ham tampi mi yeehi ham tampi mi yiyani haydara ɗum wonko waɗata ɗum imma an tottaɗo o no mbiyeɗa ya waɗirni a waɗirani noon walla taw ceerno o manki laaɓede ko waɗata ko par ce que haaju neɗɗo sa naati hen a foti andu haaju holto yettoyto mbasa tampide jomum natdira mum taw humtata haaju mum eyyi yimɓe mbatten hakkille noji feewi machallah. Allah jarama o jarama. So ceerno ɗanim a ɗanim an almudo haaju gasata. ɓen beltanima ɓen ɓe ganduɗa ko yeɓoɓe Ayaw Habdirde Pindi TV. ceerno Ibrahima Sow gonɗo ɗon ɗo Thiaroye. tonggode makko ko 78 496 60 48. en beltanimo nde mo jogui almuɓe ha toon to Australie Lamine Oumar Fatimata Gala Mboɗeri ko jaadowo men e kala saaha en jettimo toon to Australie. Allah jarama on jarama. ko Signe Mansour e combaan kennoɗo caggal to woni jinneji Pindi TV ha saaha goɗɗo e émission moon Gande